weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takkusan yoni e palol poldane maykal ina jeeya e gardidi kabaruji men leydi sénégal ko suko gorko tawa ina maayi tawi ko e nder woyndu toon to Diourbel sunare wonde ko Mohamed Sall gonnoɗo expert international kañum kay tawa ina yalti aduna e nder galle mum ɗo wurno kanko goto goɗɗum ko diɗɗal tawi ko e yamirore hono sa majesté roi Mohamed Cissé fade toon to Tiwawon ummi toon to Maroc fade Tiwawon roɓindo kabaruji leydi Mauritanie mi en karto sawtol Amadou Dia kañum e roɓindo kabaruji leydi Mali kala Niger mi en kaali sungoji horeɓe leydi ko fate résultat ji provisoire jaltuɗi e subaka hande o Guinée Conakry ko kado fin d'année hono Alpha Condé horejo leydi Guinée Conakry waɗani on gouverneur mo Conakry Côte d'Ivoire mi en kal e haalande tawi ko lundo tawi ko jeyaɗo e lundo hono Henri Bédié Yémen mi en gartu e pettunode toon ñalde alarba ɓennuɗo ɗo so waktu rokki min jaaha toon to leydi France bandiraɓe musidɓe tedduɓe woto godde joni joni jañoɗen jaam ñalle moon heeɗiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique kabaruji ɗemgal pular aset ɗiɗi siilo hitandu ujunaji ɗi e nogas e goho e sawtowol Banour Mamadou Sarr no mbiruɗen e gardidi kabaruji leydi sénégal ko suko gorko tawa e nder woyndu ina wasi fittandu mum toon to Diourbel ñalawma hanki o ɓandu makko noon yaltinama nawama toon to hôpital région mo Diourbel beele wawde waɗede autopsie ha wawa andede ko woni sababu mayde makko gendarmerie en noon nano guddita hen losgo siftinde noon hono nde ɗon mayde waɗino e hitande ujunaji ɗi e sappo e jeeɗiɗi toon to Diourbel taw ko suko gorko jaretenoɗo e duuɓi sappo e jeenayyi ha hande e nder leydi sénégal Tiwawon khalifa général mo Tiwawon Serigne Babacar Sy Mansour ñalde alarba ɓennuɗo o jaɓɓimo toon to Tiwawon hono délégation gummiɗo toon to dowla Maroc tawi ne liiɓi ko sa roi majesté Mohamed Cissé lamɗo mo dowla Maroc tawi ardi on délégation ko biyeteɗo son excellence Abdellatif Behouri beele hesɗirinde guilli hakkude famille Tijani en toon to Tiwawon e famille kay e toon to Maroc guila kay ha e duwaw beele kay yettinde duwaw jaltugol aduna on joguinoɗo konngol galle El Hadji Malick Sy walla mbiyen toon to Tiwawon hono Pape Malick Sy jaltunoɗo aduna kay ñalde nogas e jeegom lewru juin hitande ujunaji ɗi e nogas kanko e mayɓe kala yaltunoɓe aduna e on galle ha hande tawi kadi ɓe mbawi yettinde duwaw yettinde duwaw hono jamma jibinede nelaɗo alayhi salatu salam woni kay jamma mawlud hayso tawi woni Tiwawon naaɓe keɓani mawninde on jamma ɗum foof noon ko e yamirore sa majesté roi Mohamed Cissé khalifa Tijani en mo Tiwawon kañum noon wawi hollidde hen beele mum no fewi e ngal ɗon diɗɗal gummigal to Maroc wawi arde ha toon to Tiwawon Mohamed Sall Sao ko kañum kay wonno hoorejo liste coalition Assemblée nationale moɓe mbiyata biñu bugg législatif e hitande ujunaji ɗi e sappo e jeeɗiɗi tawi ha hande kanko wonno expert international ko fate administration kam e gouvernance jiida e golle goɗɗe ɗe o hufno saabu kanko wonno haut fonctionnaire toon to Nations Unies to New York e nder dowlaji dentude Amérique kanko Mohamed Sall sawno kanko tawa omo yalti aduna e nder galle makko ɗo wonno kanko goto kanko goto wonno e galle he gendarmerie en noon nano guttiten losko ha hande e nder leydi Sénégal ko ɓiɗɗo leydi Sénégal najo biyetenoɗo Alarba Sabali ko kañum kay fittandu mum yoɓa to dowlo Liby o jeeya ko wuuro wiyetego Saare Bakary Binta tawten e nder région mo Kolda hakkude mum e banggue worgo Kolda ko 15 kilométre uji o abbino ko sehil makko tawi ko biyetenoɗo Abdoulaye Baldé kañumne ko ɓiɗɗo leydi Sénégal naati jeyano ko wuuro wiyetego Guiroyero Bocar kañumne fittandu mum yoɓano ko toon to Liby ko ina wona lebbi
mboroso covid-19 e nder leydi sénégal ñalawma hannde o jagorgal leydi sénégal kalfinaɗo ko fate cellal ɓalli kam e yaadi mum mbaɗi kay no gowno wadde subaka kala huccirde e ɓiɓɓe leydi sénégal naaɓe kalan ɗumen mboroso covid-19 to yarata nder leydi sénégal ñalawma hannde o sappo ujunere e temedde jeegom e capanɗe joyi e nayyi neɗɗo koɓe jurniti temedere e capanɗe nayyi e jeeɗiɗo jiitida e on mboroso covid-19 yimɓe capanɗe nayo ko raɓaɓe caggal kayne jottodirno e wonduɓe e mboros covid-19 temedere e jeeɗiɗo jiitida e mboros covid-19 tawi kay anda ko holla raɓɓe ɗumen capanɗe nayyi e tato ne ballite to banggue fofango capanɗe joyyi e jeetato e nder ɓen ɓe cellano mbawi heptude cellal ɓalli men yimɓe jeegom hesɓe mbawi wasde hen pittali men tugui ko mboros covid-19 naate nder leydi sénégal faari joni sappo e jeenayi ujunere temedde joyyi e sappo e goho ko jiitida e on mboros covid-19 sappo e jeeɗiɗi ujunere temedde nayyi e capan tati e tato ko kepti hen cellal ɓalli men teɓende nayyi e sappo e jeegom neɗɗo ko mbawi kay wasde hen pittali men ujunere temedde jeegom e capanɗe jeegom e goho e oɗo saaha ene tawe e nder cuuɗi cafrirɗi gassirten kabaruji men e nder leydi sénégal ko Karim Wade bi Abdoulaye Wade tawi kay ko gonnoɗo hoorejo leydi sénégal taw teɗo to leydi Qatar guila kay hitan ujunaje ɗiɗi e sappo e jeegom e wuuro wiyetengo Doha waɗi haalande mum duwanade ɓiɓɓe leydi sénégal naaɓe e hitande hesere nde kam e erade landa PDS woni parti démocratique sénégalais tawi ko landa ka bamma ko sosno so erade ngam kay wideɓe yoɓe moɓe kesɗitin kamɓe moɓe kesɗitin kan landa haaɓe mbawa kay haaɓe mbawa rendude e haɓade haaɓe mbawa dañde programme kesso tawi ko juɓɓuɗo sen gummima leydi sénégal paɗen koto leydi Mauritanie roɓinde kabaruji leydi Mauritanie ko e sawtol Dia Amadou Dia bisimilla ma Dia Amadou Dia jaam ñalli kabaruji e nder leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo gueɗe nder leydi e jacinnugol on ɗon biteɗo Mohamed Salem wul maire zoko o wawi yillade e nder diwanuji tati tawateɗi e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo o yeehi toon to Sebha to wiyete Arafat kam e Dara Nami o yettima e nokkuji tawi de koto kurjuraji dufete e nder ɗen ɗon leeɗe o holliri ko alay saago joni o ɓesguji ɗi mbawa darade beele wawde haɓade kala ko wiyete ko tuundi e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo ko wiyete laaɓal ko de ko alay saago tan ɗum wawa ha joni tabitinede e nder ha joni wonande leeɗe ɗe e beddaji ɗi e ko nandi hen kala saabu ko adi foof to banggue cellal ngal hani to banggue wonande to banggue ŋari e Nouakchott wuuro lamorgo ngo omo yaadi e nder ngundon jillo on ɗon jagorɗo kalfinaɗo ko faati e taaridi kam e ɓamtare duumide biyeteɗo Mariam El Bekkay e Yahya Wuldo Kebbe tawi ko kam woni kalfinaɗo nele to galle lamorgo to Sidi Wuldu Moulay Zeyna kam woni directeur cabinet tawi ko gardiɗo jagorɗo leydi Mauritanie nde o arti e jillu ngu noon o wawi joɗodade on ɗon gardiɗo jagorɗo leydi Mauritanie Mohammed Wuldu Bilal Mesoudo tawi nden ɗon jonde waɗi koto nokku gollordu mum to ɗo koto diwan to wiyete Rosso tawi de ko kam woni lamorgo diwan mo Tararza on wuuro wiyetengo Fas kam e to wiyete Medina Salam ɗeɗo guure ɗiɗi de mbawi hebde tawi ko balle ɗen ɗon balle noon koto banggue bertanteje hani to banggue mbaljuji kam e to banggue ɗum ɗon ko wiyete guura ummorade on ɗon fond biyeteɗo fond des Nations Unies pour la population ndeɗo balle noon ko tumaji kay e nder ndeɗo hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas tawi ko nde toɓoli kewɗi doole gaari ɗo e nder leydi Mauritanie ha tenki on ɗon diwan mo Trarza ɓe kolliride e nder ɗin ɗon toɓoli noon mbawino kay sabade ko wiyete yolayru ɗum ɗon ne kadi battinino no feewi e nder ha joni ɗin ɗon ɓesguji tawi ko tawateɗi e nder ha joni on ɗon diwan ha tengti noon e ɗen ɗon guure ɗiɗi wiyetengo Fas e gondon wuuro wiyetengo tawi ko gondon wuuro wiyetengo Fas e gondon wuuro wiyetengo Medina Salam ɗum ɗon noon ko kiloji sappo tan wuuro Rosso tawi ko lamorgo diwan Trarza nder fedde wiyetende MAMPF tawi ko fedde Mauritanie naare kamɓene ɓe mbawino nawde toon tawi ko balle ɗum ɗon ko capanɗe to banggue bertanteje mbajjuji hani e gueɗe guura beele wawde wallude tawi ko ɓen ɗon ɓurnoɓe tampude no feewi e ndun ɗon yolayru fodde temedde nayyi e sappo e nayyi foore mbawi oɗo saaha joni wawde heɓde tawi ko ɗen ɗon balle jagorɗo kalfinaɗo ko fati e gueɗe cellal
jagorgal kalfinangal ko fate cellal leydi Mauritanie Nazir Wuldu Hammed kanko no wawi wadde haalande tawi ko ñalde hankinde go lewru siilo hitandu junnaji 2021 o adi kala o weltanima no feewi tawi kay ko safriyankoɓe leydi Mauritanie e tumone daari darde tinne no feewi beele wawde kay haɓade oɗon dafu biteɗo Covid-19 gila ñande 13 lewru mboyo mars tawi ko e nder hitandu junnaji 2020 ko gila nden leydi Mauritanie wawi hebde neɗɗo gaɗano gonduɗo e dafu Covid-19 kono gila nden e wiide makko tawi ko ɓen ɗon safroɓe mbawi darade hen darde tinde no feewi beele wawde safrude ɓen ɗon yimɓe wonduɓe dafu Covid-19 koye nder hen kadi o wawi erade tawi ko ɓesguji leydi Mauritanie nde ɓeydoto darde no feewi daro tawa kadi ko darde tinde no hannirta ni beele wawde ɗoftade kuule laamu ngu o holliri ko oɗo saaha joni de ko alay saago tan yimɓeɓe ɗofto tawi ko kuule laamu ngu beele wawde tan falade kala ko ina wiye e carugol dafu Covid-19 e nder leydi ndi ha joni e nder on ɗon fannu keddotoɗen tawi ko kanko jagorɗo kalfinaɗo ko fate cellal leydi Mauritanie hono no holliri aljuma hanki go lewru silo janvier hitandu junnaji 2021 ko wondi e dafu Covid-19 o holliri yimɓe ɗiɗo e nder ɓe cellano ko kamen mbasi pitali mumen temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo e nder ɓe cellano ko kamen kefti cellal mumen temedde ɗiɗo e sappo e jeeɗiɗo ko kamen goni yitaɓe hesɓe e ñalawma hanki o ina gondi e dafu Covid-19 e nder ɓen ɗon temedde ɗiɗo e capanɗe temedde ɗiɗo e sappo e jeeɗiɗo yitaɓe hanki ɓe hen nogas e jeegomo ko kan contact suivi woni raɓaɓe to banggue jotodiral so tawi ko temedere e capanɗe jeenayi e goho ɓen ɗon ko ndaɓa koto banggue rendo tawi kay woni hay goto anda hol dabɗo ɗumen jagorɗo kalfinaɗo ko fate mahanteje kam e to banggue ya garta laabi on ɗon biyeteɗo Mouhammedou Wuldu Haymidou o wawi yaadude e jagorɗo kalfinaɗo ko fate golle cukaku kam e coftol ɓalli biyeteɗo Taleb Wuldu Sidi Ahmed ngam wawde addade fuɗɗugol golle ɗum ɗon ko aljuma hanki go lewru janvier ɗum ɗon ko toon to wiyete Boutel Mite e nder hen noon ko beele wawde oɗo saaha joni hokkirde yamirore fuɗɗugol golle hakkude wuuro wiyete lawol to wiyete Boutel Mite kam e toon to Nouakchott wuuro lamorgo ngo kanko jagorɗo o holliri tan ɗum ɗo de jeeya koye eɓɓale tawi ko gadane wonande hoorejo mo leydi Mauritanie Mouhammedou Wuld Cheikh Al Ghazouani guila o ari noon to banggue gardigo laamu ngu omo jogui tawi ko yidde e pellital beele wawde wadde ɗum ɗon de ko wiyete laabi e nder leydi ndi beele wawde joftude wonande ɗen ɗon guuri jokiɗe kono kay wawde newnande ɓesguji ɗi to banggue ko wiyete ya garta dafu Covid-19 noon nde wawi nadde ɗo e nder leydi ndi ko kam woni sababu wawde tardinde tawi ko fuɗɗugol wonande ɗen ɗon golle o holliri ma fuɗɗo lawol kiipa to wiyete Boumdeydi kam e to wiyete tawi noon to banggue goɗɗeki mum ma won temedere e kiloji 8 so tawi noon kadi to banggue to wiyete Saravia e toon to wiyete Tam Seket to banggue goɗɗeki mum ma won capanɗe 9 e kilo ko noonne kayne ma fuɗɗo tawi ko toon to wiyete Nema to wiyete Beni Sabne ma toon wawa kadi fuɗɗade tawi ko golle ngol ɗon lawol ko noonne kayne hakkude Boutel Mite e Alega to banggue kadi ma fuɗɗo fodde capanɗe 5 kilométre ko noonne kayne e nder hen o holliri ma waw o jokkude to banggue ha joni fewnugol ɗinɗon laabi hakkude to wiyete Amourou kame to wiyete Adel Bakrou ko noonne kadi lawol tijik kiifo Seli Babi Khabou kabene kadi ma mbaw ha joni wawde fuɗɗade tawi ɗum ɗon noon ko yidde ha joni beele wawde joktude wonande ɗen ɗon guure jokiɗe e wawde newnande ɓesguji ɗi to banggue ya garta Bano Sar ko ɗum ɗo woni ko tongunoɗen kabaruji e nder leydi Mauritanie e ñalawma hannde o ko musidɗo moon Amadou Alassane a jarama Amadou Dia ha hande keddotoɗen ko e nder leydi Mauritanie tawi ka jokkodirɗen ko e Kadiata Mangane gardiɗo fedde wiyetede yitere e dow suko kam e debbo woni association l'œil sur l'enfant et la femme tawi kay ko cimtol ngol o waɗantu en ñalɗiɗi ɓe juɓɓinno toon to lycée bo gorgol ko fate haɓade on boros Covid-19 diñuɗo hande windere nde tawi o waddi ngol ɗon cimtol ko e haali Abouba
Waalaikum salam. Abdul Khalifa salminama. Assalamu alaikum bandiraɓe hettotoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma komin Kadir Mangan gardiɗo fedde wiyetede ley sur l'enfant et la femme joɗiɗo ɗo to Luxembourg jinno wadde timtol tan ko fate campagne sensibilisation yidde habde ñaw walla mboros biyeteɗo covid 19 o ewo kono hanki en keɓino wadde lancement to Kayhaydi kadi taw ko wali gorgol tawa lancement o kanko e woni autorité ji Kayhaydi tente kadi maire ono kono baraji ewo dendagal collectif des ONG kañumen organisé oɗo caravane donc kadi ko collectif ganduɗa mo jeyɗen donc à peu près hedde 14 pelle ɗo gona lamyonkoje mbawi rentinde doole mumen e miijoji mumen yidde kadi habde oɗo mboros kadi mbawi tentinde kadi ko golɗo waɗi deuxiéme fois que collectif des ONG ne waɗa hono ɗeɗo golle payidinɗe e nder hen télévision nationale heeɓi tawtorede ɗum kadi radio Mauritanie aussi ari tawtorama lancement campagne o collectif des ONG donc ne anni wadde ɗum e dendagal guure taariɗe Luxembourg ono guure taariɗe Kayhaydi kadi so Allah jaɓima équipe o ara yetto ha ɗo to Luxembourg gorgol inchallah e nder hen eɗen ganni wadde ko wiyete désinfection kadi ganduɗa halfina golle ɗeɗon ko kawri jagana gardiɗo équipe biyeteɗo golle ɓuuri haala walla so jiiɗi mbiyen fedde wiyetede golle ɓuuri haala donc noɓe ƴeew noɓe mbaɗi désinfecté ko heewi e nokkuji no wayno hôpital o hôpital Keydi dispensaire uji ɗi jeereji ɗi e nokkuji kewɗi public e yidde kadi wallodirde e woni association ngaji kadi pelle dariɗe ɗe kadi ha mbawa kadi rewtude oɗo mboros ɗum noon Allah jarama on jarama a jarama haali Abouba hono noon kadi jarnaten mawni men walla nene men Kadiata Mangane sen gummima leydi Mauritanie roɓindo kabaruji leydi Mali ha hande jaadaten ko e Dia Amadou Dia kabaruji e nder leydi mali subaka hannde finidi koye sunare caggal nde on ɗon biyetenoɗo Modibo Keita yelte aduna tawi ko mennoɗo ardade jagorɗe ɗe leydi mali lollini kabaru o ko gardiɗo jagorɗe leydi mali biyeteɗo Moukhtar Wane tawi koye nder page makko Twitter holliri oɗo biyetenoɗo Modibo Keita yalti aduna aseeɗa hannde ɗiɗi lewru janvier 2021 toon to wiyete Koulikoro kiloji 60 wuro lamorgo ngo Bamako tawide o meeɗino wonde gardiɗo jagorɗo leydi mali o rewi e nder nokkuji kewɗi ɗo ngu laamu leydi mali o yino aduna ko ñande 31 lewru juillet hitande 1942 to wiyete Koulikoro Modibo Keita waɗi jangde mum lesre ko hitande 1995 hitande 1957 jangde makko hakkundere o waɗi ɗum koto wiyete Katiba Bougou hitande 1965 Modibo Keita waɗi jangde mum townde ko hitande 1969 jangde makko nawimo ha toon to wiyete Montpellier ɗum ɗon tawate koye nder leydi France o woni tawi ko gardiɗo jagorɗe e laamu Alpha Oumar Konaré kono ne kay o rewi e nder nokkuji kewɗi kanko on ɗon bitenoɗo Modibo Keita hitande 1963
hitande 19 capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi kanko Modibo Keita o woni tawi ko jangguinowo ɗum ɗon koto wiyete Keñeba koye nder henne kadi o rewi e nokkuji kewɗi to banggue ɗowngu laamu ngu o woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate golle kam e fonction publique hitande 19 capanɗe jeetati e jeegom hitande 19 capanɗe jeetati e jeenayyi o woni jagorɗo kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydiji kam e jokkodiral leydi Mali e leyɗe goɗɗe o woni kadi tawi ko wiyete ko ambassadeur woni joɗaniɗo leydi Mali caggal toon to Centrafrique o woni e toon to wiyete Suisse Suède to wiyete Danemark Autriche kam e toon to wiyete Norvège o woni kadi tawi ko daraniɗo wonande Nations Unies joɗaniɗo Nations Unies toon to wiyete Genève kanko on ɗon kanko on ɗon Modibo Keita o woni kadi gardiɗo jagorɗe ɗe leydi Mali e ko sakkiti ko tawi nomnomo ko on ɗon biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita ɗum ɗon ko hitande 2015 tawi ko on ɗon biyeteɗo Ibrahima Boubacar Keita ko kam tigui wannomo gardiɗo jagorɗe caggal nde on ɗon biyeteɗo Moussa Mara ko kam o lomtino e poste mum caggal ɗum noon ko janoɗo ko wiyete pofte woni retraite koye ñalde hannde nde o yaltinoɗo toon to Bamako eɗen mbiya yurmede Allah e makko laamu leydi Mali waɗi rendre hommage tawi ko ɗon lundiyanke mawɗo mo leydi Mali jaltunoɗo aduna guiɗe ñande 25 lewru décembre ndu tawi ko toon to leydi France kanko biyetenoɗo Soumaïla Cissé gorkajo lundiyanke o ko hanki o wirna toon to Bamako wuro lamorgo ngo tawi de on ɗon cérémonie waɗi ko toon to palais de la culture mo Amadou Hampate Ba bandaw gardiɗo leydi ndi holliri de leydi Mali waasi ɗo ko jalal mangal yakare mawde so jaltugol aduna oɗo biyetenoɗo Soumaïla Cissé e ciftine noon guiɗa ñande 25 lewru mars o wawino diftede tawi biftinomo ko ɓen ɗon waɗi buniyankoɓe e tuma nde wonno e ko wiyete gabugol beele wawde wonde sarɗiyanke e nder hen ɓe biftimomo haɗani noon o wawi suɓede guilay dawal gaddigal wonde sarɗiyanke toon to jakka guindijo mo leydi Mali ko lebbi 6 o woni e juuɗe ɓen ɗon waɗa buniyankoɓe o wawi hebde wellitare makko tawi ko e nder lewru octobre kanko on ɗon biyeteɗo Sophie Petroni on ɗon jibinande leydi France e yimɓe ɗiɗo tawi ko jibinande leydi Italie Bano Sahar gasi ha laaɓi ko tongunoɗen kumpitade nder leydi Mali ko musidɗo mon Amadou Dia fade weltare ɓiɓɓe fulɓe anduddinma jarama Dia Amadou Dia gorko mo tiri yimme hankkadi dede Abdoulaye ne wawi nattude widema haydande saabu hankkadin kala hoore hitande aɗa wawi mawninde manditare ma saabu kam hankkadin a yalti e juuɗe am ha hande kabaruji men e ɗemgal Pulara sen gummima to leydi Mali paɗen ko to leydi Niger sungoji hooreɓe leydi e subaka hande o yaltinama résultat ji provisoire Mahman Ousmane ko kañum wonno gardinoɗo leydi ndi kañum jeeya ko Mahman Ousmane kañum kay woni gardinoɗo leydi ndi ine wonde Mohamed Bazoum kañum ko e lundo jeeya ko kamɓe ɓe ɗiɗon jaadi kay deuxiéme tour ɗin sungoji hooreɓe leydi toon to Niger Mahman Ousmane tawi ko gardinoɗo leydi ndi woni président sortant dañi kay dañi 991 tawi ko voix Mohamed Bazoum jeeyaɗo e lundo kañum dañi ko 1,979,5 tawi ko voix deuxiéme tour o noon ɗamina kay ko wattede ñalde 21 lewru février hitande 2021 Guinée Conakry Alpha Condé hoorejo leydi Guinée Conakry waɗi kay cadeau fin d'année tawi jeeyi ɗum ko on biyeteɗo Mathurin Bangoura gouverneur mo Conakry o waɗimo kay général de division mo titre exceptionnel Côte d'Ivoire Henri Bédié ko gardiɗo lando lunde PDCI woni parti démocratique de Côte d'Ivoire holliti wonde so laamu leydi Côte d'Ivoire yiiɗi kaldigal waɗa yo ɗaccita ɓen wonɓe cuuɗi dumbirɗi ko wayno lundiɓe kamɓe militaire en wonɓe cuuɗi dumbirde mbawa kay fofde kenal lakkitare Yemen pettoje pettinoɗe toon ñalde alarba ɓennuɗo e Bawol laaɗe diwoje biyetegal Hudayde wiide kay biyetegal Hudayde jafoɗon
ko wiyete jorgol nawortu keccol saabu agence France Presse holliti wonde rebelle en tawateɓe sara to wiyete maayo waɗe won kay koɓe mbiyata mer rouge toon to Yemen mbawi wadde seedantagal hollitɓe wonde on ñalawma ɗe pettoje ɗe petti wonna sall wonno sara bowal ngal ɗon laade diwoje ene wonnoɓe hen gonno ko e yangue mumen ɗen pettoje noon mbawi yettade toon ha waɗi kay rewɓe joyo wasɓe hen pittali men yimɓe jeeɗiɗo keeɓi hen gañande musɗe sen gummima leydi Yemen paaɗen koto leydi France ha hande sababu kay mboroso covid 19 laamu leydi France holliti wonde kay nokkuji diine kam e aada kala wawa udditede ñande jeeɗiɗi lewru siila moɓe koddirno kay uddirde e on ñalawma ɓe kolliti ha hande wonde 15 département ji mana tan kuulal hirto lelo tawi kay ɗum fuɗɗoto ko e waktuji 6 kikiɗe ɗum fuɗɗoto noon ko aset hande 2 lewru sila ndu gonɗen hitawñaji ɗe nogas e goho ɗin département ji ina jeeya hen ko wayno Haute Alpes Maritime ina wonde Andren e Doubs Marne ene wonde kay Haute Marne Meurthe e wonde Moselle e département ji goɗɗi gasi ha laaɓi ko tonguɗen e roɓindo kabaruji leydi Mauritanie ɗo e haalirde nde ko Bannourou Mamadou Sarr to karallagal ko Seydou Abouba roɓindo kabaruji leydi Mauritanie ko e leydi Mali ko e sawtowol Amadou Dia kirti malaki jaam yo jaam Allah jogo on